Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yeeɓooɓe Pulaar Arab, on calminaama, on njuuraama, on ñaaganaama moƴƴere. Aywa, so tawii ko ngol woni laawol ma kadi ngol, aɗa ñaagi ene mbaɗta abonné ngam binndannde ɗe mbaawa yettaade ma. Hayo, hannde ngarten ko taqsimul fi'li bi i'tibari zamani. En njanngiino al jumlatul mufida, en njanngiino ajzaul jumlati. En mbiino ajzaul jumla, jumla ene waɗa terɗe tati. Ene waɗa tergal biyeteengal ismu, ene waɗa tergal biyeteengal fi'lu, ene waɗa tergal biyeteengal harfu. En keɓiino faccirde holko woni ismu. En mbiino ismu ene wona ismu shakhs, ismu hayawan, ismu nabat, ismu jamad, aw ay shay'in akhar. Ko noon ne en mbiino harfu woni ko ngannduɗaa alaa maana so wonaa wonde e goɗɗum. Fi'lu noon en mbiino tan wonde koko tinndinta zaman, kono en peccaani pecce muɗum. Wadde hannde ngarten ko feccude hono foti peccu ngoodi. Eya, pecce fi'lu fecci ko e pecce zaman. Aɗa zaman woodi ko zaman jawtuɗo, woodi zaman gonaaɗo, woodi zaman mo araani taw. Hanki e hannde e janngo. Hanki yawti, kala fof ko yawti wiyetee ko hanki. Hannde noon woni ɗo yimɓe ngoni ɗo, ko yimɓe, ɗo yimɓe nguurata ɗo. Janngo walla so ɓooyi ko fayi arde wiyetee janngo. Aywa, ngadortoɗen heen ko al fi'lul maadi, woni gollal jawtungal, woni baɗal ɓennungal. Woodi ko fi'lul maadi e fi'lul al mudaari e fi'lul amr. Aywa, al fi'lul maadi woni gollal jawtungal. Maanaam, kala gollal ngal ngannduɗaa ko adii nde kaalaten nde, gollal ngal yawti, waɗaama ko adii nde kaalaten, ɗum woni gollal jawtungal. Al amsilatu, yeruuji. Mbiyen jaral kalbu. Jaral kalbu, hoto fi'lul maadi woni? Fi'lul maadi woni jara. Sabu mbiɗen ko rawaandu ndu dogi. Wadde dogi, ndu dogi ko adii nde kaalaten. Gila ndeen ndu dogi. Wadde noon ɗo ko fi'lul maadi, jara. Ko noon ne waqafa. Waqafa. Teskaɗaa noon fi'lul maadi, kañum daiman mabniyun alal fathi. Fi'lul maadi kañum mahoto tan ko e fatha. Ɓe mbiɗa jara, waqafa, ay ko fatha janngirta. Waqafa rajulu woni gorko o dariima. Ayo, ɗo fi'lul maadi o woni holli on, woni waqafa, mabniyun alal fathi. Daa, ay, daa, woni majji. Daa al kitaabu, deftere nde majji. Ay, daa, on ko mabniyun alal fathi. Woni ngacca hakkille, fi'lul maadi kañum daiman ko mabniyun alal fathi. Ko noon o wiyi daqqati saa'atu. Daqqati saa'atu. Daqqa woni nana sona, as-saa'atu soni, as-saa'atu montooro, montooro soni. Ɗo fi'lul maadi o haali ko daqqa. Ay, daqqa, mabniyun alal fathi. Taa on ɗon noon ko taa o taanis. Sabu montoor ko muannas, ɗum waɗi o wiyi daqqat. Ay, daqqati saa'at. O masira kasra, iltiqaa'i saakinayni. Ko noon ne kadi jaa'a. Jaa'a woni ari. Jooni ɓaari ko ari ko, ko debbo, ɗum waɗi a ɓeydat heen taa kolliroowo ndewaagu ngu, mbiyaa jaa'atil bintu. Cukalel dewel ngel ari. Jaa'at al bintu, ɗum addama ɓeydude heen taa on ɗon. Ko noon ne baadat. Ay, baado woni fi'lu o, ɗon fi'lu o haaɗi. Taa jokkiɗo heen o ni ko taa taanis. Taa mo ngannduɗaa ko kolliroowo wonde ko waɗi gollal ngal ko huunde rewɗunde. Ɗum waɗi mbiyeɗaa baadati dajjajatu, gertogal ngal ɓocini. Wadde ɗum woni fi'lu almaadi, fi'lu maadi daiman mahoto ke e fatha. Aywa, jooni noon ko jokki heen ko ɗum wiyetee faa'il. Ɗum ma en ngari e winndande mum heeriinde. Al-bahth, witto. Wi ta'ammal al-kalimaati. Ya ɓulno ɗeeɗo kelme. Al-ula, kelme gadiiɗe ɗe. Fil amthilati sabiqa, gonɗi e yeruuji gadiiɗi ɗi. Tajidha, ma a taw ɗeen ɗon kelme, af'alan, ko ɗi fi'iluuji. Sabu, li anna kullan minha, sabu kala gooto e majji, yadullu, ene tindina, ala husuli amalin, e gasgol gollal, fi zamanin khasin, e zaman keeriiɗo. Ay, kay zaman ɗum waɗi, dogi, zaman khas woni zaman jawtuɗo. Wa iza tadabbarta, so tawi a teskiima, haza zaman, oɗo zaman, fi kullin minha, e kala gooto e majji, wajadtahu, ma taw zaman o ko zamanan madiyan, ko zaman jawtuɗo. Fa kalimatu jara, o wi helmere jara, fil misali al awwal, wonde e misal gadiiɗo, kañum tadullu, ene tindina, alal jaryi, e dogdu, fi zamani, e zaman, allazi, mo on, mada, jawtuɗo, qabla takallum, ko adii nde kaaleten. Ko adii nde kaaleten taw dogdu ndu waɗi. Ko noon ne wa kalimatu waqafa, helmere waqafa, fil misali thani, e yeru ɗiɗmiijo, tadullu, omo tindina, alal wuquf, e darnde, fi zamani, e zaman mo ngannduɗaa, allazi mada, yawti, qabla takallum, ko adii nde haalete, aydan kadi. Wa halumma jarran, haa to haaɗi. Wa lidhalik, ko sababu ne ɗum, tusamma, ene innire, kullu kalimatin, kala helmere, minal kalimaati, e ɗeɗe kelme, innirte ko fi'lan madiyan, wiyete ko fi'il madi. Kala fof fi'il mo ngannduɗaa, nde haala heen nde, a teskiima heen huunde yawtunde, anndu oɗo fi'il wiyete ko fi'il madi. Wa kadhalika, ko noon jami, ko noon haaldirte jami'ul kalimaati, denndaangal kelme mbaɗi, allati min hadha an-naw, ɗi ngannduɗaa kay ndiɗo mbaadi woni, hay so wonaa ɗiɗo fi'iluuji, e wonde fi'iluuji goɗɗi. Kono tesko tan, so tawi nde haaltee nde, ɗum waɗi ko adii nde haaltee nde, ɗum wiyete fi'il madi. Wadde al-qa'idatu, dosgal. O wiya al-fi'lul madi, wiyete fi'lul madi, huwa, ko kañum de, kullu fi'lin, ko kala fi'lu mo ngannduɗaa, yadullu, omo tindina, ala husuli amalin, e gasgol gollal, fi zamanil madi, e zaman jawtuɗo. Ɗum woni al fi'lul madi. Aywa, ngaren e fi'lu ɗimmiijo. Woni al fi'lul mudari. Al fi'lu al mudari woni gollal gonangal, baɗal gonangal. Fi'lu mudari woni ɗo, ɗo kalten ɗo. Ɗum woni fi'lu mudari. Yeru min, mbeɗa mi janngina, aan aɗani hetto, walla aɗani yeeɓa, ko mbatta ko wiyete ko fi'lu mudari. Woni ke e waɗeede o sahaa, ɗum gasaani taw. Al amsila, yeruuji. O wiya, "Aghsilu yadayya." Mbiɗa mi sooda juuɗe am. Ay, o sahaa, ngonmi koye soodde juuɗe am, mi gasnaani taw. Aghsilu yadayya, mbiɗa mi sooda juuɗe am, walla ni mami sooda juuɗe am ko fayi arde ko ɓooyaani. Ay, ko ɓooyata, mami sooda juuɗe am. Aghsilu yadayya. Teskoɗaa, hono no mbirunoɗen wonde fi'lul maadi, kañum mabniyun alal fathi, koko watte he fatha. Fi'lu mudaari noon, kañum ko mu'rab, kañum ko batteeɗo rafa. So tawi hay huunde jokkaaki e makko, ko rafu o waɗate. Ay, aghsilu ko marfu bi damma. Aghsilu yadayya, mbiɗa mi sooda juuɗe am. Albasu thiyabi, mbiɗa mi ɓorno comci am. Ay, o sahaa ngonmi koye ɓornaade comci am. Walla mami ɓorno comci am ko ɓooyaani. Ay, ko ɓooyata, mami ɓorno comci am. Albasu ɗo ne ko fi'lu mudaari, sababu ni so a ƴeewi ko marfu. Nal'abu bil kurati, amin petta bal. Ay, nal'abu ɗo, amin pijo, ko fi'lu mudaari, sababu ni ko marfu bi damma. Ay, teskoɗaa noon, fi'lu mudaari kañum fuɗɗorto ko kelme nayi. Goo, ma fuɗɗiriima hamza. Ɗiɗi, ma fuɗɗiriima nuun, tati ma fuɗɗiriima ya, nayi ma fuɗɗiriima ta. Holnde fi'lul mudaari fuɗɗorto hamza? Si tawii ko miin woni e haalde, walla aan woni e haalde, lil mutakallim. Miin so mbiɗa haala, kuutortoomi ko hamza. So tawii ko miin gooto waɗata, aghsilu yadayya, mbiɗa mi loota, mbiɗa mi sooɗo juuɗe am, albasu siyaabi, mbiɗa mi ɓorno comci am. Ayi, ɗo miin gooto waɗata, miin kuutortoomi ɗo ko hamza. Jooni, so tawii ko min heewɓe, min ngoni jam, ndeen kuutortoomi ko nuun, ko wayno nal'abu bil kurati, amina petta bal, namshi fil huqul, amina njaha e kolaaɗe. Ay ɗo, nal'abu ko fi'il mudaari, namshi kañum ko fi'il mudaari. Sabu so a ƴeewi o fuɗɗorii ɗo ko nuun. Ko noon ne yanbahul kalbu, rawaandu ndu nana wofa. Aywa, ɗo so a ƴeewi fuɗɗiri ɗo ko ya, holko addani mo fuɗɗoraade ya? Sababu ni ko haaldetee ko, ko ghaib. Maanaam, ko ɗum woni kay haalaneede, kanko o haalaani, o haaldaaka, woni kay haalaneede. A faami? Yanbahu. Rawaandu ndu de andu wofa. Ay, way kono koko wirnii ni, mbaɗen kono ngonɗen e ñohde ni, kanko de, walla rawaandu de ana wofa. Wadde ɗo kuutortoɗaa ko ya. Ko noon ne kadi yantabihu alhaaris. Gardoowo de, deenoowo de, e watta hakkille. Ay, ɗo yantabihu, kañum ne ko fi'il mudaari. Ay, o fuɗɗiri ɗo ko ya, ete ko marfu. Ta'kulu albintu, cukalel dewel ngel de, angele ñaama. Ay, ɗo fi'il mudaari, holko addan ma wiide ta'kul, fuɗɗira ta, sababu ni mo kaaldata o walla mo ñohata o ko debbo. Albintu, cukalel dewel ngel, toujours ta mbiyata ta'kulul bintu, cukalel dewel ngel nana ñaama. Sanno ko cukalel gorel ngel, mbiyata ko ya'kulul bintu. Aw ya'kulul walad, afwan. Sey ko dewel, mbiya ta'kulul bintu, sey ko gorel, mbiya ya'kulul walad. Ko noon ne tazbul alwardatu. Piindi ndi de nan ɗaasɗa. Ay, alwardatu no wonde ko huunde rewɗinaande, ɗum waɗi mbiyata ko tazbul. Wadde fi'il mudaari masirte sakket o ko rafa, ete fuɗɗorto ko gootel e ɗe alkule nayi. Hamza, sewi ko lil mutakallim, nuun lil mutakallimin, ya lil ghaib, ta lil ghaiba. Aywa, ma fuɗɗirima hamza, nuun, walla ya, ma ta. Albahsu, witto. O wi alkalimatu al ula, kalima gadiɗe ɗe, fil amthilati as-sabiqa, e yeruuji gadiɗi ɗi, kulluha, kanƴe fof ɗi af'alun, ko ɗe fi'luuji. Li anna kulla minha, sabu kala gooto e majji, yadullu, ina tindina, ala amalin, e gollal, fi zamanin khas, e zaman keeriɗo. Ɓaaɗo ɗum tindini zaman keeriɗo tan, wadde ko fi'lu. Jooni heddo noon, mbeɗa ko maadi, walla ko mudaari, walla ko amr. Eyi, wa iza tadabbarta, sa taskiima haza zamana, oɗo zaman al khasa keeriɗo, fi kulli minha, e kala gooto e majji, wajadtahu, ma taw zaman o de, imma hadiran, ma woni zaman o woni ke waɗeede jooni, wa imma mustaqbalan, walla omo fayi waɗeede ko ɓooyata, omo fayi arde. E fal fi'lu aghsilu, so yi noon aɗa, sa yi mbiɗa mi loota, walla ko mi lootoowo, walla ko mi lawƴoowo. Firti ɗo ngonɗaa aɗa lawƴa, walla ma lawƴoy ko ɓooyaani. Eyi, ko ɓooyata seeɗa, ma yah lawƴoya. Eyi, yadullu noon ina tindina ala husulil ghasli, e gasgol gollal lawƴugol, fi zamani, e zaman al hadir tawaaɗo, awil mustaqbal, ol paale arde. Ko noon wal fi'lu albasu, gollal mbiɗa mi ɓoorno, walla ma mi ɓoorno, walla mbiɗa ɓoorno. Ɗum jiida e mi ɓoorniima, jiida e mi ɓoorniima, jiida e mi lootiima, walla jiida e mi sooɗiima. Aywa, ma mi sooɗo, ko mi cooɗotooɗo, jiida e mi sooɗiima. Wadde albasu yadullu, ina tindina, ala husuli lubsi, e gasgol gollal, fi zamanil hadir, e zaman tawaaɗo, awil mustaqbal, wal paade arde. Wa yusamma, ina innire, kullu fi'lin, kala fi'lu, min haza naw, e ndiɗo mbaadi, kañum wiyete fi'lal mudaari. Kala fi'lu kaalaaɗo, a teskiima heen huunde wonde e waɗeede jooni, walla faande waɗeede ko ɓooyata, ɗum woni ko wiyetee al fi'lu al mudaari. Wa iza nazarta, so tawii a ndaari noon, ila al harfi al awwali, e alkulal gadiwal ngal, fi kulli fi'lin, e kala fi'lu min hadhihi al af'ali, ɗiɗo fi'luuji, wa ashbahiha, e ko nanndi e majji, wajadtahu, ma taw ɗum de hamzatan, ɗum fuɗɗori ko hamza, ma ɗum fuɗɗori hamza, aw nuunan, walla ɗum fuɗɗiro nuun, aw yaa'an, walla ɗum fuɗɗiro yaa, aw taa'an, walla ɗum fuɗɗiro taa. Wa tusamma hadhihi al ahrufu al arba'a. Ɗee ɗoo alkule nayi noon, ɗee ɗoo mbiyetee ahrufal mudaari'ati, fi'lu alkule mudaari. Alkule mudaari alaa e sago fuɗɗoro gootel e ɗee ɗoo alkule nayi. Hamza, nuun, yaa walla taa. Al qaa'ida, doosgal. O wiyi al fi'lul mudaari, wiyetee fi'lul mudaari, huwa kañum de kullu fi'lin, ko kala fi'lu, kala gollal ngal ngannduɗaa, yadullu, ina tinndina, ala husuli amalin, e gasgol gollal, fi zamanil haadir, e zaman gonaaɗo, awil mustaqbal, walla paaɗo arde, walla zaman garoowo. Wala budda, alaa e sago, an yakuna, nde ɗum laatoto, mabdu'an, ina fuɗɗori, bi harfin, e alkulal gootal, min ahrufil mudaari'a, alkule mudaari'uuji nayi ɗi. Wa hiya, ɗeen ngoni alhamzatu, woni hamza, wan nuunu, e nuun, wal yaa, e yaa, wat taa'u, e taa. Wadde ɗiɗo ngoni alkule fi'lu mudaari. So a yii fi'lu mudaari, a yii a mbiyata ɗum ko fi'lu maadi walla fi'lu mudaari, waɗ feere ƴeewa, teskoɗaa ɗeɗo geɗe ɗiɗi. Woni holɗum? Tesko, est-ce que aɗa wonna nde ene waɗi waaw, ene waɗi hamza, walla yaa, walla nuun, walla taa? Si ene waɗi ɗeɗo geɗe, eta ɗe ko zaa'id, taw wonaa, taw jiiɗaa e alkule asliyankooje ɗe noon. Aywa. Ngam saanga piɓa wonde ɗum ɗo ko ɗum fi'lu mudaari. Si woni a yiɗi heftin fi'lu maadi, ƴeewa sakke ɗo, si ko waɗa alaa hay gooto nuun, walla yaa, walla hamza, walla taa. Eta sakke ɗo ina waɗi mabni al fath, mbiya o ko fi'lu maadi. Si sakke ina waɗi ko marfu, rafu, ngam mbiya o ɗo ko fi'lu mudaari. Aywa, ɗum ko teskoɗo tan awwaliyya. O wi fi'lul amri, ngaren e fi'il batto tataɓiiji, en njanngi fi'ilul maadi, holno ɗum teskorte, en njanngi fi'ilul mudaari, holno ɗum teskorte, ngaren jooni e fi'ilul amri. Fi'ilul amri woni holɗum? Woni gollal yamiroore. Min ngonmi ko e yamirde ma, yaa waɗ huunde, walla yaa ɗaccu huunde, fof naatata ko e amru. Waɗ, ngonmi ko e yamirde ma e baɗgol, ɗaccu, ngonmi ko e yamirde ma e ɗaccugol. Waɗde fof ko talab. Il'ab bil kurati. Yaa fijir bal o. Ay, fi'lu amri ko huunde nde ngannduɗaa a suwaa waɗde ɗum. Jooni noon mbiɗa yamir ma wonde yaa waɗ ɗum, mbela aɗa waɗa. Huunde nde suwaa waɗde taw. Ko adii nde kaalanmi huunde nde suwaano waɗde taw. Jooni noon ngonmi ko e yamirde ma yaa yah waɗa e huunde nde, ɗum woni ko wiyetee fi'lu amr. Woni gollal yamiroore. Al amsila, yeruuji. Il'ab, yaa fettu, bil kurati, bal, yaa fijir bal o. Ayi. Sa taskiima fi'lu amri kañum, sakket o ko sukun waɗata. Mabni ala sukun. Fi'lu amri fof mo njiiɗa, aywa, sakket o waɗata ko sukun. Sona taw won huruful alla ɗi ngannduɗaa ko istisna wonata. Aywa, at'im, ñammin, qittaka, ullundu ma. Ay, ngonmi ko yamirde ma wonde yaa ñammin ullundu ma ndu. Aywa, sa taskiima at'im, gasiri ko sukun, at'im. Mi wiyaani at'imu walla at'ima walla at'imi. Holno mbimi? At'im, sukun. Nadhif. Ay, nadhif. Woni yaa laɓɓin thiyabaka, comci maaɗa. Nam mubakkiran, ɗaano law. Ay, ɗo ngonmi ko yamirde ma wonde yaa ɗaano law. Tamahhal, yaa hakindo, fi seyr, e yaadu. Ajid, yaa moƴƴin, madgha ta'am, ƴakkugol ñamri. Ay, ɗi fof so a teskiima, sakkitorde nde ko sukun waɗi. Il'ab, at'im, naddif, nam, tamahhal, ajid. Albahsu, witto. O wi alkalimatu al ula, kelme gadiiɗe ɗe, fil amthilati al mutaqaddima, e yeruuji gadiiɗi ɗi, ɗiin fof so a teskiima af'alun, ko ɗe fi'iluuji. Li anna kullan minha, sabu kala gooto e majji, yadullu, ina tindina, ala husuli amalin, e gasgol gollal, fi zamanin khassin, e zaman keeriiɗo. Wa iza tadabbarta, so a ɓulniima, hazihi al af'al, ɗiɗo fi'iluuji, wa iza tadabbarna, so tawii en teskiima hazihi al af'al, ɗiɗo fi'iluuji, wajadna, ma en taw, al mutakallima, kaaloowo o, fi kulli minha, e kala heen gooto e majji, yatlubu, omo ɗaɓɓita, minal mukhatab, e mo o haaldata o, wa ya'muruhu, omo yamira mo, an ya'tiya, nde o waɗata, amalan, gollal, fi zamani, e zamaanu al mustaqbal, paaɗo arde. Wa min ajli zalik, ko sababu nde ɗum, yusamma, ina innire, kullu fi'lin, kala fi'lu, min hazihi al af'al, ɗiɗo fi'luuji, wiyetee ko fi'la amrin, gollal yamiroore. Waɗi fal fi'lu, gollal baangal nde il'ab, fij, fil misali al awwal, e yeru gadiiɗo o, yutlabu bihi, ina ɗaɓɓitee e mum, minal mukhatab, e kaaldeteeɗo o, ityaanu la'ib, nde o waɗata fijirde, fi zamani mustaqbal, e zaman paaɗo arde. Wa huwa li zalik, kañum noon ɗum addani ɗum wonde fi'lu amr. Ko noon ne wal fi'lu at'im, fi'lu ñammin, fil misali thani, e yeru ɗimmiijo, yutlabu, ina ɗaɓɓitee bihi e mum, minal mukhatab, e kaaldeteeɗo o, husulul it'am, gasgol ñammingol, fi zamanil mustaqbal, zaman paaɗo arde. Wa huwa, no kañum ne kadi, li zalik, sababu nde ɗum woniri fi'lu amrin aydan, ɗum addani ɗum wonde fi'lu amr. Wa hakaza, ko ndaani, yuqalu, haaldirte, fi baqiyati al af'al as-sabiqa, ko heddi e yeruuji, e fi'luuji gadiiɗi. Wadde kala fof gollal ngal ngannduɗaa, mi yamiriima heen yaa waɗ huunde e zaman paaɗo arde, ɗum woni ko wiyetee fi'lu amr. E fi'lu amr kañum mahatee ko e sukun. Aywa, o wi al qaida, dosgal. O wi fi'lul amri, ko wiyetee fi'lul amri, hono kañum de kullu fi'lin. Ko kala gollal yutlabu bihi, ina ɗaɓɓitee e mum, husulu shay, gasgol huunde, fi zamanil mustaqbal, e zamaanu paaɗo arde. Ɗum woni ko wiyetee fi'lu amr. Aywa, ngaren e tamrinat, ekkorde. At-tamrin al-awwal, tamrin gadiiɗo. Iqra al-ibarat al-atiya. O wi ɗiɗo konngi garuuji ya janngu ɗum. Wa mayyizil af'al al-madiyata. Kaala heen, ceernda heen fi'lu maadi, wal af'al mudari'a, e fi'luuji mudari, wa af'al al-amr, e fi'luuji amr. Aywa. Mbiya janal fallahu qutnahu wa ba'ahu thumma ishtara bi ba'di thamanihi ma yahtaju ilayhi. Firti ko na, janal fallahu qutnahu, ndemoowo teɓiti hottollo mum, wa ba'ahu, o yeeyi ɗum, thumma ishtara, caggal ɗum o soodi, bi ba'di thamanihi, yoga e koppor o, ma yahtaju ilayhi, ko hatojini heen. Ya feññin ɗo ko woni ɗo, mbeɗa fi'lu amr nan ɗo, mbeɗa fi'lu maadi nan ɗo, mbeɗa fi'lu mudari nan ɗo. Nadara tiflu ila ta'ir wa huwa yuhalliqu fi sama fa ahabba an yatira mithlahu. Cukalel ngel ndaari e avion, o yi avion ina, o ndaari ndiwri ndi, o yi ndiwri ndi ina weeya e asamaan. Ngel yiɗi weeyde no ndiwri ndi ndi. Habbatil awasif laylan fa atfa'atil masabiha waqtala'at ba'd al ashjar. Habbatil awasif woni kinel ɗi mbippi laylan jamma, fa atfa'atil masabih, ɗi ñifi lampaaji, waqtala'at, ɗi ɗoofi ba'd al ashjar, yoga e leɗɗe. Dani ya haalɗo mbeɗa fi'il amr nan ɗo, walla fi'il mudari nan ɗo, walla fi'il maadi nan ɗo. Ata dhi'bu ala al-ghanami faftarasa wahidatan wa farra hariban. Ata dhi'bu, boyo songi ndambiru ni, faftarasa, ndu songi, o raddi, wahidatan, gooto, ndambiru ngootel, o farra, boyo dogi, hariban, mo dogi. Ɗon ya yaltinɗo fi'il amri walla maadi walla mudaari. Udkhulul bustana wa matti' nafsaka bi manzirihi wa la ta'bath bi azharihi wa thimarihi. Naate ngesa ba, mbeltina fittaandu ma e ndaarde. Kono hoto fijir piindi ɗi, hoto fijir ɓesnooje ɗe. La tukthir min al kalam wa la tantiq bima la ta'lam. Hoto hebbin haala, woto haal ko a anndaa. Ighsil yadayka qabla al akli wa ba'da. Sooɗ juuɗe ma ko adii nde ñaamata e caggal nde ñaamɗa. Wa nadhif asnanaka. Yo a laɓɓin ñiiƴe ma. Wa la tudkhil at-ta'am ala at-ta'am. Hoto naat naatnir, hoto naat naatndir ñameele. O wi, da' qabla kulli ismin min al-asma al-atiya aw ba'dahu fi'lan madiyan. Yawat ko adii kala ismu walla caggal mum fi'il maadi mo ngannduɗaa yula'imuhu, ene yerondiri e mum. Al-ghusn, waɗ ɗon fi'il maadi mo ngannduɗaa ene yerondiri heen. Al-ghusn woni catal, az-zujaaju woni weer, al-qalamu kuɗol, ash-shamsu naange, al-qitaaru train, al-bahru maayo, ath-thamaru piiñ, al-misbahu lampa. Ɗi ya waɗ ɗo fi'il maadi mo ngannduɗaa ene yaada heen. Da' qabla kulli ismin, ya waɗ ko adii kala ismu min al-asma'i al-atiya, ɗiɗo gilɗi garooji, aw ba'dahu, walla mbaɗa caggal mum, fi'lan mudari'an, fi'il mo ngannduɗaa ko mudari, yula'imuhu, mo ngannduɗaa ene yaada heen. Ar-rihu woni henndu, al-ghubaru pundi, al-hilalu darorɗo, al-ina'u gennikaawel, al-misbahu lampa, an-nahru caangol, as-safinatu laana, al-qalamu kuɗol. Da' fi'lan mudari'an fil makani al-khali mimma ya'ti. Ya waɗ fi'il mudari nokku jawɗo ko fayɗo arde ko. Al-fa'ratu doomru ndu, min al-qitti ullundu. Al-kalbu rawaandu, wara'a sahibihi caggal joomum. Ad-dajajatu gertogal ngal, kulla yawmin kala ñalawma, baydatan ɓoccoonde. Al-ummu yummiraaɗo, awladaha ɓiɓɓe mum. Ba, o wi da' fi'lan madiyan, ya waɗ ɗo fi'il madi, fil makani al-khali, e nokku jawɗo, mimma ya'ti ko fayɗo arde. Al-waladu cukalel gorel ngel, al-julusu jondete. Al-khadimu mbindaano, al-hujratu suudu ndu. Ar-rajulu gorko, fi nahri e caangol. Aliyun kañ, Ali ila Faransa, e waɗe France. Ɗo ya waɗ ɗo fi'il madi. I'ti bi khamsi jumal, ya addu ɗo jumlaaji joyi. Kullu wahidatin minha, taw kala heen gooto e majji, mabdu'atun ene fuɗɗori, bi fi'lin madin, fi'il madi. Ko noon ne kadi i'ti bi khamsi jumalin, ya addu jumlaaji joyi, kullu wahidatin minha, taw kala gooto e majji, mabdu'atun ene fuɗɗori, bi fi'lin mudari'in, fi'il mudari. Ɗo no o wi i'ti bi khamsi jumalin, ya addu jumlaaji joyi. To fi kulli wahidatin minha, kala heen gooto e majji ene waɗi fi'il amr, fi'il amr. Tamrin al-khamis, o wi i'ti bi arba'i jumal, addu jumlaaji joyi, bi kulli minha, kala gooto e majji ene waɗi fi'lun mudari, fi'il mudari, bi haythu takunu ahruful mudari'ati, tawa noon fi'il alkule mudari'uuji ɗi fil af'ali arba, e fi'iluuji nayi ɗi fof mukhtalifa, aɗi luutondira. So a addi ɗo hamza, ngadda to nun, so a addi ɗo ya, ngadda ɗo ta, haa nayi ɗi timma. At-tamrinu sadis, ekkorde wattunde jeegoɓiire. Uktubil jumal al atiyata, ɗiɗo jumlaaji garooji ya winndu ɗi. Ba'da taghyiri kulli fi'lin, caggal nde mbayluɗaa kala fi'il, kulli fi'il madin, kala fi'il madi, fiha bi fi'il mudari, fi'il madi fof mbatta ɗum ɗo fi'il mudari. Sara al qitaru, laana ka yehi, ya sara, ya wattu ɗum fi'il mudari. Tara saqru, lewru nde diwi, mbatta ɗo fi'il mudari, tara. Safara walidi, jinnaaɗo am o, baaba am ɗanniima. Maridal ghulamu, cukalel ngel fawngi. Nazala al mataru, toɓo ngo jippiima, atisha zar'u, piindi ndi ɗomɗi walla ndemri ndi ɗomɗi. Ɗo fof ya wattude fiilun mudaari. Saara, taara, safara, marida, nazala, atisha. O wi uktubil jumalal aatiya, ɗiɗo jumlaaji garooji a winndude, baada taghyiri, caggal waylude, kulli fi'li mudaari, kala fi'lu mudaari, bi fi'lin maadi, mbatta ɗum fi'lu maadi. Yugharridu al usfur, ya wattu ɗum fi'lu maadi. Yugharridu, wattu ɗum fi'lu maadi. Yugharridu al usfur, woni sonndu ndu nan sirka. Yuthmiru al bustan, ngesa ba nan fiinda. Yabi'u attajir al-laban, juranko nan yeeya kosam. Yaghsilu al-waladu yadayhi, cukalel ngel nana sooɗo juuɗe mum. Tunazzifu al-bintu thiyabaha, cukalel dewel ngel nan laɓɓina comci mum. Yajni al-fallahu al-qutna, ndemoowo nana taɓita hottollo. O wi hawwilil mudaari, ya waylu oɗo mudaari fil jumali al aati, ɗiɗo jumlaaji garooji, ila fi'li amr, mbatta ɗum fi'li amr, wadbit al amr bi shakl. Fi'li amr o noon ya mas. Ahtarimul muallima, ya wattu ɗum fi'li amr, mbiɗo hormi jannginoowo. Ahfazu darsa, mbiɗa reena winndannde. Unazziful hidhaa, mbiɗa laɓɓina paɗe ɗe. Aqra'u fil kitaabi, mbiɗa jannga e deftere nde. Ashtaghilu fil hadiqa, mbiɗa gollo e jardin he. Antuq bis sidq, mbiɗa wowla goonga. Ɗi fof ya wattu ɗum fi'lu amr. Tamrin battuɗo jeeɗiɗi ɓiicu sakket. At-tamrinu sabi. O wi da' kulla fi'lin min al af'ali al atiya fi jumlatin mufida. Ya wat kala fi'lu e ɗiɗo fi'luuji garooji mbaɗa ɗo e nder jumla mufida. Murakkabatin, taw ene waɗi nder min thalathi kalimat fa akthar. Ko fof yo wat kelme tati walla ko ɓuri ɗum. Kharaja, nan ɗum e jumla mufida. Yalbasu, kharaja yalti, yalbasu ɓornima, tastakhrij yaltikino, taghsil ene loota, istiraha foftima. Ɗi ya wat ɗum e fi'lu e jumal mufida. O wi haati khamsa jumali, ya addu jumlaaji joyi fi mawdu'il asadi. Taw kaalata wonata toɓɓere nde koye asad, mbaroodi. Tabtadi kullu jumlatin minha, taw kala heen jumla ene fuɗɗoro bi fi'lin maadin, e fi'l maadi. Ɗon o wi haati khamsa jumal, ya addu jumlaaji joyi fi mawdu'in nahr. Taw kaalata koko faati e caangol. Tabtadi kullu jumlatin, taw kala heen jumla ene fuɗɗoro bi fi'lil mudaari, fi'l mudaari. Ɗon o wi haati khamsa jumalin, ya addu jumlaaji joyi. Ta'muru fiha, taw aɗa yamiri heen tilmisan almuudo bi khamsati a'malin tartabil bil madrasa. Tawa ɗen ɗon golle fof ko ñiwirtaama ko ina yowiti e duɗal e école. Eyi, ɗum woni winndere men hannde. Kala fof jogiiɗo heen naamndal, aɗa waawi waɗde ɗum e les commentaire uji. Si en njii, si en ngarii, ma en njaabto ɗum. Si a waɗaani abonné taw, aɗa ñaagana mbaɗta abonné ngam binnde nde ɗe mbaasa daɗde ma. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.